kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe jam wale mon walla jam wete mon jam nyalle mon on calminama mo woni mon fof inde mum e yettode mudum en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe ngam humnude aadi amene mon ko roɓindo jayndeji ɗo e Pindi TV joni joni o paaɗen koyeɗin jayndeji jayndeji men e oɗo subaka aljuma hande sappo e jeeɗiɗi lewru février 2023 ne wayno ngari koye ñalawma hanki gulɗo jaw wonande Ousmane Sonko e ɓen noon force de défense et de sécurité woni dadiɓe leydi Sénégal ko ɗum jeeyi sababu noon jayndeji ɗi kala dawi koye on ɗon kabaru e oɗo ñalawma hande ƴettu jayde libération ko nden puɗɗortoɗen nden jayde wi ina wayno ko police leydi Sénégal kañum heeɗi on ɗon vitre iso Ousmane Sonko woni falantere auto makko kono kadi ɓe ƴettimo ɓe nawimo toon to galle makko e on tuma noon jaynen ko ɓe mbi ko Ousmane Sonko waɗama embarqué manam nawama tawi koye ale sago kono kadi waɗama ko witi ko e gaz uji lacrymogène jaynen ko ɓene pamminen ɓe mbi caggal nde o yalti galle makko tawi ko yinnoɗo yuɓɓinde on ɗon conférence de presse ko ɗon ɓen ɗon police mbi tati memata jeenayyi on tuma noon berli e makko pettoje lacrymogène caggal muɗum noon jaynen ko ɓe mbi no e wade foof kanko Ousmane Sonko o wattindima wadde on ɗon conférence de presse walla ni on ɗon live to banggue Facebook ɗo holliti wonde ina wayno oɗo saaha o yimɓe goni koye haare saabu ko baɗaɗo résidence surveillé ko noon wi e wiide makko kadi ko Mame Mbaye Niang ina foti kañumne jagguede oɗo saaha ɗum woni ko haali caggal muɗum noon hono o mbiyen kinɗon nguleki e tampere nde wona tan ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kono kay toon to Ziguinchor jaynen koɓe mbi won seppo waɗa toon gon seppo ni saabima ha yimɓe ɗiɗo gañi hen baɗumande cattude e wiide maire on ɗon nokku biteɗo Bignona jayde yor e oɗo subaka nde wayno kañum ari wi tan ko kidnapping to banggue politique tawi ko on ɗon leader mo Pastef manam sen piriɗin konguɗi ko wujjude walla biftade on ɗon leader politique on kan lando biteɗo Pastef jaynen koɓe mbi noon ne wayno tan ha hande ko ɗum koye jopande wona to banggue on ɗon no mbi hono Sonko o phobie jayde le témoin e oɗo ñalawma hande wi ko ñalawma mouvementé wonande Ousmane Sonko ñalawma hanki alkamis o ɓe kolliti wonde noon caggal on ɗon ñalawma e jiiɓiɗo ne wayno ko ben peƴƴe konguɗi ñiŋoje kañum tigui ummi fewde ngol kelgol auto makko woni tan ngol kelgol vitre auto makko ha wawi ƴettudemo janankoɓe noon kolliti wonde ko Ousmane Sonko e hoore muɗum yordnani ko yiwete on ɗon résidence surveillé no wiiri ko ɗum woni ko waɗa toon to galle makko woni hurlede policier ji haɗede mo yaade hay nokku kanko Ousmane Sonko mo jokki haalde kono tan di siftinde nden ɗon ñawore jaynen koɓe mbiyen ko riwtama hañande sappo e jeegom lewru mars fandu darade on tuma landa biteɗo awali kono kadi Amnesty International wondude Alioune Tine Aminata Touré Y'en a marre et Ligue sénégalaise des droits de l'homme kañumen kala jonnani hay seeɗa ko yiwti no Ousmane Sonko waɗira hankini ɓen yonnuɓe ɗum ko Benno Bokk Yakar e nder nden jayde ɓe kollitti wonde koɓe gukkati konguɗi gulle jaw feede Ousmane Sonko ɓe mbi ko Ousmane Sonko ko neɗɗo mbo wona responsable ɗin konguɗi ɗi jaaji hello tati e joyyi ha nder nden jayde witende le témoin jayde witende Walf Quotidien kamne ardi koye reftude e ko yewiti on ñalawma jiiɓiɗo jiiɓirniɗo Ousmane Sonko e ñalawma hanki o ɓe kolliti wonde tan ko violence kañum woni ko fawa e dow on ɗon leader mo Pastef o ɓe ganden ni hen wonde ko police leydi Sénégal ittimo e on ɗon auto makko caggal nde o sali ɓennude o wima rewera lawol gongol ko ɗon ɓe keeli vitre auto ɓe cokti ɗum e on tuma ɓe mbaɗimo e auto mabɓe police ɓe nayimo ha toon to galle makko woni cité Keur Gorgui jaynen ko ɓe mbi haɗan
ɗon de galle makko e saraji muɗum kala waɗama gazuji lacrymogène ɗum woni ko pamminen e oɗo subaka kanko maître Ciré Clédor Ly on ko avocat Ousmane Sonko o wi wonde faya e oɗo saha hande koye crime contre l'humanité Jayande Le Quotidien kañum ne arti on alhaali woni alhaali Mambay Nia e Ousmane Sonko ɓe mbitande ko sur un champ de gaz manam oɗo saha hande ko gaz lacrymogène kañum tigui diwi e ñalawma hanki o Ousmane Sonko ɓe mbi ko heeɓi tigui ittede e auto muɗum waɗa e auto policier ji kono kadi o nawa directement o déposé e galle makko kanko Ousmane Sonko suuti hen konguɗo wi wonde tan oɗo saaha ko Sénégal nana ɓatti yaaha tawi ko ɓattogol kulbinigol on ɗon ligne rouge Abdoulaye Sow on ɗon koto banggue Benno Bokk Yakar woni o wi koɓe darima e oɗo saaha hande ɓe dardi ko habde Ousmane Sonko siftinde on ɗon procès jaynenkoɓe ɓe mbi ko riwtama ha ñande 16 lewru mars jayde ne ganduɗa kañum tigui woni besbi le jour nden ɗon wi ko ñalawma nibbo wonande démocratie leydi men Sénégal ko vitre uji Ousmane Sonko kela caggal nde o salino ruttade walla ni mbiyen wiidom rutto tawi to wino yo rewɗo wona ɗo no yinno rewde e on tuma noon jaynenkoɓe ɓe mbi ko force de l'ordre kañum tigui heeli vitre makko sokti on ɗon oto kono kadi ƴettimo nayimo ha toon to galle makko kanko Ousmane Sonko noon ina wayno suuti konguɗo wi ko jaɓata on ɗon résidence surveillé tawi noon ko façon illégale manam mo rewani e lawol caggal muɗum Benno Bokk Yakar kamɓe suuti hen konguɗi ɓe mbi ko gaccata Ousmane Sonko duppa leydi men Sénégal ɗin konguɗi mabɓe ne jaaji e hello tati e nder nden jayde besbi le jour jayde l'évidence e oɗo subaka hande kañum ari koye ɗi konguɗi ɓe mbi ko 3e candidature kono kadi en nanggal opposant ji hani e wasde heɗade ko yewti koye société civile kono kadi e uddude Walfadjri jaynenkoɓe ɓe mbi ko Macky Sall nana e pele maître Abdoulaye Wade jaynenkoɓe ne pammine e hello joyi e nden jayde l'évidence kanko mo leydi Macky Sall ko kanko tawrete nden jayde Le Soleil ɓe mbi tan ɓe gari koye bilan makko wonande hitande nde waɗi e Union africaine ko février 2022 wonno e février ndeɗo hitande 2023 ɓe mbi ko bilan pattam lamejo to banggue ngun gardigu saabu o ɗo wi leydi Sénégal hanan jogornade e on ɗon ngun gomu witengu G20 kono kadi o darima e nden haare hakkude Russie Ukraine kono kadi e daranade Afrique nde yafate ko yewti koye ñamale muɗum jaynenkoɓe ina mbaɗi hen dossier jaajƴo yawde sal makko ko hoore leydi ndi Macky Sall no jiruɗon ni e nder nden jayde witende Le Soleil jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten ko yewti koye roɓino men jayde ƴewɗo subaka hono no kala subaka jaynenkoɓe gaari koye ɓeɗo yimɓe jogoɗe limtude woni Abdou woni Diallo mo ganduɗa kam tigui woni Karambodj Salif wonde Gassama e hewɓe ganduɗa ɓe hande ko wayno Koyate en walla ko wayno Konnaté kamɓe Diafara Sakho jaynenkoɓe ne gandini wonde ɗeɗo baro ɗe ganduɗa ɗe ko wonɓe e en activité ene mbaɗa gueɗe payidinde kono de ina wayno tan ko woɗɗuɓe projecteur uji hollirde wonde tan koɓe toɓe goni to ko kolobaji niɓɓi no fewi Koyate nan toon to Géorgie Gassama ina toon to Louisiane omo ganduɗa ko Papis Demba Cissé Papi Djila Boudji ɓen ɗon ina toon to Amiens goɗɗo mo ganduɗa walla ina toon to Amiens tigui no mbiɗen ni Karambodj nan toon to I23 toon to club mbo Anderlecht Belgique jaynenkoɓe gaari e prestation mantiniɗo mo ganduɗa kam woni Kalidou Koulibaly e on huitiéme final aller hakkude mabɓe équipe biteɗo Dortmund toɓe koliti wonde ko beele Kalidou Koulibaly hankadi ni heɓani espoir wawde heftude place muɗum titulaire toon to Chelsea goɗɗum ko tawete hen ko Europa League ɓe mbi ko Krépin Diatta kañum tigui waɗi sauvé Monaco ɓene tabal fewre huitiéme de finale on ɗon Europa League pettuɗo hanki goɗɗum ko tawete hen ko Sadio Mané e Bouna Sarr gayninoɓe ko juuti ha ko ɗum jii sababu ɓe garani coupe du monde ɓe keeɓi jillo mo ganduɗa kam woni Yacouba Diatara jagoɗo tambiɗo gueɗe caftal ɓalli leydi Sénégal on ɗon ɓe jewtidi Sadio Mané e Bouna Sarr cuuti hen konnguli Sadio Mané wi o saha hande ko selli tiiɗi no hannirta ni ɗum ɗon noon omo wiya tan Sénégal naɓeɓe yo rokkodire mabɓe aadi mars so Allahu lamɗo jaaɓi pour match ji éliminatoire goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko konngudi Bouna Sarr biɗo kañum ne heeɓima gam artude e on ɗon kippu gendijo mbo leydi Sénégal ko ɗum wonno ko jandeji meɗen tonggui e oɗo subaka hande e joni joni o paaɗen koye gueɗe rendo gueɗe rendo hono no kala no gaynoɗen ko yiwiti roɓindo jayndeji garten koye toɓɓere nde ganduɗa nde ko ɗum goƴaji rendo kono kadi ko toɓɓere fonde haalede beele ene wawa yaltude rendo meɗen ha teng tawi ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko toɓɓe ɗe gona moƴƴe ɗe gona jirodirteɗe hande o kalten koye kaɗo gonka ka jiiɗen e nder nden jayde Walf Quotidien ɓen ɗon gaari koye sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa hande o ko hakkude duuɓi 17 e duuɓi 22 andiraɓe ƴettude oɗon drogue walla ko wiyete ko alcool
alcool e kala saha ina beltoro koye mumen e on tuma non ko hunde hawnide sabu ben non sukabe rewbe kalto jiya ko mandili kalto jiya ina jeri sangara walla ni jaabina ko yite ko simé bondo woni hen nim ko drogue ƴettata walla ni ko wite ko cannabis hay ko nandi hen e on tuma non sa ƴeewi ben non jayndi en ko be bi ko duubi di ganduɗa ɗi ko duubi ɗo suka debbo foti wonde e yonto muɗum ko duubi ɗi suka debbo foti wadde convaincre woni ƴamde hakkillaji on ɗon suggol ko mo ganduɗa walla ɓen suka worɓe ganduɗa ɓe ko fotɓe e resde ɗum mofta ɗum tawi ko moftal pattam lami wal koye ɗin ɗon duubi ɗi ganduɗa ɗi ko duubi ponnoɗi moƴƴineɗi ɗi ko ɗin hande sukaɓe rewɓe kutori walla cuuɓi gam bonnude koye mumen woni duubi 17 nangi duubi 22 ha 24 ɓe kolliti wonde ɗo e nder leydi men Sénégal so tawi ƴeewi baruji ɗi restaurant ji ɗi beddaji ɗi ko wiyete discothèque walla ni e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko kewi to tawi to manam to tawi ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi koto yimɓe ndentata ko ɗon jiita sukaɓe rewɓe ganduɗa ɓe ko yontaɓe sukaɓe rewɓe fattam lamiɓe ganduɗa ɓe ko fonnoɓe ñantade padɗa kono kadi kollira yeruji baɗi fayida ko ɓen sukaɓe hande jogui butelaji alcool ko ɓen sukaɓe hande jogui jouet ji ɗi ganduɗa ɗi woni hen ko dorog woni chambre indien ina jawini woni hen ni ha ceeri e sagoji mumen ina kolliri image uji ɗi moƴƴani ɗum ɗon woni hande ko jandi nde ari enen to banggue meɗen ko erago mbatten fewde ɓen sukaɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe wonɓe yonta mumen yonta koma sinke yonta koma yonne kono wona nde poɗɗa nde yiɗede nde poɗɗa nde yidde ko nden kutortoɗa walla ko nden cuɓiɗa gam bonde e saaha goto teɗen gandi carrière debbo ina rabɓiɗi carrière debbo juutani ha tengti to lombi hakkude 18 ans et 22 ans walla 24 ans woni duuɓi 17 ha nogas ɗiɗi ha nogas nayyi so tawi ko ɗon jomum foti wadde réaliser rêve muɗum woni foti wadde koko foti wadde to banggue nadde dewgal walla to banggue nadde jangde manam jokkide jangde walla nadde e golle ko so tawi ɗi ko ɗin duuɓi on ɗon debbaji suuɓi walla on suka debbo suuɓi gam wadde gueɗe kantoriɗe yarde sangara yarde alcool kono ne kadi jawinde ko yiti koye chambre indien wona ko yooɗi eɗen eero Sénégal naɓeɓe sukaɓeɓe yo gartu e gonga yooɓe gandu carrière debbo ne rabɓiɗi ɓe ganda kadi aussi koɓe joomen iwdi kono kadi koɓe darorgal koɓe timtorɗe woto hakkillaji walla woto gonka leyɗele goɗɗe naw en to banggue film uji walla to banggue defte walla to banggue ko yiti ko hajuni théâtre uji goɗɗi ina kollira yeruji ɗi ganduɗa ɗi ko rewɓe mandiloɓe yaroɓe sangara hutortoɓe baruji yahoɓe distoke e ko yiti ha joni e nokkuji kewɗi ina kollira gonka mumen enen gambine eɗen ñembade tawne eɗen gandi wonko jiiɗa wonko wona gotum won kadi aussi ko jogora nandude ha aduna gasa ɗum noon eɗen mbiya gonɗon erago fay koye dendagal rewɓe leydi Sénégal fay koye dendagal rewɓe Afrique ɗum noon ko ɗo guddirten roɓino men jayndeji ko ɗo guddirten aussi ko yiwite fait divers aadi meɗen e roɓino jayndeji so Allah lamɗo jaaɓi ko altini ma on jaadu hen Aissata Ndiaye ɗo e nden yo jaam jogo min jogo on jarama e kettogol aljuma moubarak. ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.